Ko adii adii kon taw, ko yo yettu Allaahu Lanɗo on subhaanahu wa ta'ala. Yetten mo e dow neemaaji makko mawnuɗi ɗin, e dow meɗen, e dow denndaangal tageefo. Ko waɗi non Jooma meɗen Allah, ko o yettiriiɗo, wa huwa al-Hamid, ko o yettiriiɗo Hamid, ɗum ko siiga mubaalaga, siiga mubaalaga, ko ismul maf'ul. Bi maana, e honno wiyetee, kanko bajjo seniiɗo o, ko moƴƴi e dow tageefu makko ngun kon. Hay si tawii goɗɗo yettaali mo, hay si tawii hay huunde yettaali mo, o yettirike. Si goɗɗo arii Urdune ɗo, o ndaari kala huluɗo, o holtinii mo haa on tigi wi'i accirde. O ndaari kala weelaaɗo, ñamminii mo haa o wi'i mi haarii tef. O ndaari kala nawnuɗo, o ñawndii mo haa on tigi ndikkii. O ndaari kala mo alaa moyen, o waɗanii mo bitik, o waɗanii mo marché haa on tigi heɓii jawdi. On ɗon on, si yimɓe ɓen no faalaa yo wi'i o jaaraama, si yimɓe ɓen so faalaa tawi o jaaraama, o wonii jarniiɗo e golle makko ɗen. Ko ɗum waɗi si Allah woni Hamid. Ko waɗi kon tiiɗi, ko o moƴƴo. Allah ko siforiiɗo timmal, o siforaa ɗustaango. Allah subhanahu wa ta'ala, kala ko sifaa, kala ko sifaa e tageefu ngun fii hino moƴƴi, fii hino okka kala moƴƴere, ko goɗɗo sifaa ka kammuuli e ka leydi, kanko bajjo seniiɗo on no yeeso makko. Ko ɗum waɗi so wi'i, "Wa lahul masalul a'la." Ko kanko jogii misal ɓurngal toowude ngal, telemma senngo ka moƴƴagol e ka moƴƴereeji ɗin, mo yetti fof. Ko waɗi non kanko bajjo seniiɗo o, ko denndaangal tageefu makko ngu fof makko, kanko bajjo seniiɗo o himo moƴƴi e ɗum. Ndaaree fuɗɗoode suuratu Ghaafir. Allah no sifii hoore makko ɗon sifaaji tati maa nayi, tawa tatiiji ɗin fof ko sifaaji moƴƴere, sifaaji yurmeende. Ko sifa gooto woni ko sifa letteejo. Ghafiru dhanbi, qabilu tawbi, shadidul iqab, dhi tawli. Bi maana ko yaafotooɗo bakkaatu. Ghafiru dhanbi. Ismul fa'il. C'est-à-dire o wi'aali himo yaafoo bakkaatu. Na ɗum o wi'i. Jooni ko o ɗum, ko o yaafotooɗo bakkaatu. O ƴetti nden innde. Ghafiru, ɗum ɗo woni ismul fa'il. O woni ɗum. O wi'aali yaghfir, bal huwa ghafirun. Ko bi maana ko o yaafotooɗo bakkaatu, ghafiru dhanbi, qabilu tawbi, jaɓɓotooɗo tuubuubuyee, jaɓoowo si jeejaama, si artaama e mum, Allah accanan. O wi'i o jaɓay ɗum. Shadidul iqab, ko sattuɗo lette. Dhu tawli, ko joomiraaɗo yaajugol e moƴƴagol e dokkal. Kanko bajjo seniiɗo o. Ko ɗum waɗi, hino waɗɗii en yettugol mo, kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Si tawii en yettii mo, si tawii en yettii Allah subhanahu wa ta'ala, haray kala ko nanɗen no wi'ee lette ɗe o jogii, nooneeli giite jahannama, giiteeli jahannama, e ko woni e jahannama kon fof, kala ko wi'etee lette kon fof, haray enen e muuɗum en gaynidii senngo makko, si tawii en lettii, e bi maana en yettii mo, en goonɗinii mo. Ko kanko Allah daali: "Ma yaf'alu Llahu bi adhabikum in shakartum wa amantum." Na Qur'aana ni? "Ma yaf'alu Llahu bi adhabikum in shakartum wa amantum." O wi'i ko honɗum Allah dañi haaju e lettugol on? Ko honɗum o joganii haaju? Fii honɗum honɗum o lettirta en. Si tawii en yettii mo, en wi'ii mo o jaaraama, en gondinii mo. Jaka ɗii ɗoo ɗiɗi riiwii lette hakkunde men. Ɗii ɗoo ɗiɗi pet, ko kanko wi'i ɗum. Ko waɗi non, en alaa hay huunde ko kafiduɗen ko o monoranoo en. Ɗii gereeji men fof, hakkundeeji men, ko affaire intérêt woni. Ko affaire intérêt woni. Mo soodi terrain mum, fanno sotte, o jiwo mo jombi ɗo dara, ko min adii mo yaade toon. Ɓay ɓuri mi mo e o yaadi e makko. O addi si ko makiti am on. O soodi si ko otowal an ngal. Ɓiɗɗo makko on janngi feƴƴitike ɓiɗɗo an on. O si waɗi fof problème jooni e wattude. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala noon en alta haqqi huunde. En kafaama naffum, en kawtira sakko jattenteere makko. En alaa, o alaa neene sakko ko ni yumma makko yawi ɗen. O alaa bappa, o alaa baaba sakko ni teddinaali mawɓe makko ɓen. O alaa ɓiɗɗo sakko wona ko on wullinɗen. Hay e huunde alaa ko kafiduɗen, ko o monoranta en, o waɗa en goɗɗum. Hay fus. Ko waɗi noon kanko bajjo seniiɗo o, ko o galo, ko faalaaɗo, ko marɗo, ko yonata. Allah daali subhanahu huwal ghani. Nani aaya o. Subhanahu, senaade wonanii mo, huwal ghani, ko kanko woni galo o. Bi dukhulil alif wal lam fi kalimati ghani asbahat hadhihi al kalima mu'arrafa. Kalima woni ma'rifa jooni. Senaade woodanii mo, ko kanko woni galo on. Ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala tun woni galo. Ko lutti kon fof ko waasi ɗum ɗum. Ko kanko tun woni hatonjinnaa. Ko lutti kon fof no hatonjinni. O wiino, "Ya ayyuha nnasu antumul fuqara'u ila Allah, wallahu huwal ghaniyyul hamid. In yasha yudhhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid, wa ma dhalika 'ala Allahi bi aziz." O wi'i, "Hey, ko onon yo yimɓe, ko onon woni waasiɗuɓe ɓen, ko onon woodi ko faalaa senngo Allah." Wonɗo wo wonɗo kala no o sifori, on cachet, on tampon faale, on tampon baasal, no pointa e makko. Ɓay ko ya ayyuhan nas o wi'i, wi'aaka ɗon marɗo ma mo alaa, ma lanɗo ma mo laamaaki, ma ɗum portoojo, ma ɓaleejo, ma jannguɗo mo janngaaka, yimɓe ɓen e nooneeji maɓɓe no ɓe sifori non fof, ko ɓe hatonjinɓe, ɓe timminaali, no woodi ko ɓe faalaa, ko ɓe heɓaali. Si tawii ko joomiraaɗo jawdi, himo hatonjinni e cellal duumiingal, mo hatonjinni e ɓiɓɓe feewuɓe, himo hatonjinni e luttudugol e jawdi ndin, hara o maayaali ndi perdaali. No woodi ko faalaa ka Allah. Ɓuri ko ɓen sikketeeɓe no mari ɓuri ma faade. Kala no on tigi sifori e alhaali, no woodi ko hatonjini galo on ko kanko. Jooni non, si tawii kanko Allah subhanahu wa ta'ala, si tawii kanko Allah subhanahu wa ta'ala, kanko bajjo seniiɗo o, ko tindini kon holli ko galo, ko ko tawi kon o hatonjinna, ko woodi kon fof kanko jeyi. Ko kala ko woodi kon fof kanko jeyi. Ɗum e ɗuuɗude, o hatonjinna e hay huunde e mum. Jooni ko o watta ko okkitirgol, ɓay o dunkitorta. Ko ko okketee tun o mari. Himo faalaa kadi ko o okka kadi. Mo faalaa okkitirde. Ko o dokko kadi. Ko waɗi non, ko waɗi si wi'ɗen mo hatonjinna, kanko bajjo seniiɗo on, o woniino, tawi hay e huunde alaa. Ko an woni waawataa wonde e ɓaawo ndiyan ko yaraa. Ko an woni waawataa wonde e ɓaawo ñaametee mo ñaamaa. Ko an woni waawataa wonde ɓaawo leydi ka tippaa. Ko an woni waawataa wonde ɓaawo henndu ko foofaa. Kanko, wonugol makko ngol jogondiraa e woodeede goɗɗum. Ko waɗi non o woniino, tawi hay e huunde alaa. Allah subhanahu wa ta'ala woniino, tawi kammu alaa, leydi alaa, naange alaa, ndiyan alaa, henndu alaa, hay e huunde alaa, tawi ko kanko tun woodi. O woniino ɗum. Bero haa ka o yiɗi, ka o faalaa wonde, tawi kanko tun. O yiɗoyi tagugol, kanko Bajjo Seniiɗo. O yiɗoyi tagugol. O tagi karambol. O wi karambol, winndu. Ngol wi mi anndaa ko mi winnda. O wi winndu ɗon ko mi tagata kon fof, innde mum fof, arsikaaji mum fof, foopaali mum fof, taaɓanɗe mum fof, laje mum ɗen fof, winndi o karambol. Allah fiti karambol mum ngol winndi fof. Ko ngol karambol, ko ngol winndi kon, taguɗo on woondiri. Taguɗo on woondiri ngol karambol. Allah daali, "Nuun wal qalami wa ma yasturun." Ko waawu ɗon ko waawul qasam. Si waawu iwtiri ɓaawo innde, innde nden masiraama ley, haray waawu on ko waawul qasam wiyetee, ko waawu wondoore. "Nuun wal qalami wa ma yasturun." Mi woondiri e karambol ngol. Mi woondiri e ko karambol ngol winndi ko. Ko ɗum ɗo wiyetee ka balaaga, siiga on ko o jam'u, kono ko faandaa kon ko mufrad. Bi maanaa no woodi ganndal hittungal no wiyee balaaga. Onon sukaaɓe, torki ko mi jeydi on. Mi torki ko mi jeydi on, onon sukaaɓe. Wakkilay janngo, on feƴƴaali janngugol nahwu, on feƴƴaali janngugol sarf, on feƴƴaali janngugol balaaga. Ɗum kadi na jinna, na ko ɓe tigi. So o ɓattike o janngi ɗum o waawa. Allah daali, "Wal qalami", mi woondiri e karambol ngol, "wa ma yasturun", e ko karambol ngol winndi kon. Ɓay non karambol ngol winndi ɗum ɗon fof, o tagi alluwal ngal tawata hingal ɓuri njanɗude kammu ngun. O ƴetti ko karambol ngol winndi kon, o waɗi ngal alluwal. Wonti ɗon duuɓi 50000, ɗum no winndi, no waali ɗon e ngal alluwal wiyeteengal Lawhil Mahfuz. On sey si taguɗo on non fuɗɗii tagude. Dente moƴƴa. Karambol ngol adaa tageede. Karambol ngol winndi ko Allah tagata kon fof, e arsikaaji mum fof, e laje mum fof, fof muɗum, karambol ngol winndi ɗum fof. On sey ɗum waɗa e alluwal no wiyee Lawhil Mahfuz. Ko ɗum waɗi si Allah daali, "Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin." Kala huunde men waɗii ɗum e deftere ɓanngunde laaɓunde. Ko ngal alluwal woni ko faandaa. Ɗum waalii ɗon, fof winndaama gasii, wonti duuɓi 50000. On sey non so fuɗɗii tagude non so tagi. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo sa sallam ɓe nannguno sahaabaajo no wiyee Abdullah ibnu Abbas. Ɓe waɗi ni, ɓe maaki, "Ya ghulam, ihfazillaha yahfazka." Hey, ko yo suka, reeno Allah, Allah reene. Reeno Allah, annda himo yeeso ma. O wii, si a toroto, toro Allah. Si a ɗaɓɓiray ballal, ɗaɓɓir Allah ballal. O wii, si aduna Allah fof mooɓondiri fii yo ɓe lorrire piiru, kun tawata Allah winndaano wondema kun lorra mun a heɓay kun, o wii ɓe waawataa ma lorrude. O wii, si aduna Allah fof mooɓondiri fii yo ɓe waɗane moƴƴere mun, kun tawata Allah subhanahu wa ta'ala hoddiraano, winndaano, a heɓay kun moƴƴere mun, o wii ɓe waawataa ma waɗande kun moƴƴere mun. Ɓe maaki, "Rufi'a al-qalamu wa jaffati suhuf." Ɓe maaki, karambol ngol ɓantaama, ɗereeji ɗi yuɓri, ko ngol karambol non. Ko ngol karambol woni ko Allah faandi e on hadis mo Imam Nawawi addi ka cappannayiije makko, mo Imam Bukhari filli. Hadis o, mo tawa e Al Arba'ina Nawawiya, hadisaaji 40 Imam Nawawi hino addi. Ko hadisaaji gulluuji Nelaaɗo maaki. Kono Ceerno o suɓi ɗe 40 wa deftere. Kono ɗen hadisaaji ɗe luttay, nden deftere nde luttay, sabu hadisaaji ɗen no tolni. O hadis no tawa e mum. Ko ɗum wasi Qur'aana wi, "Ma asaba min musibatin fil ard, wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha." Masiibo on hay e gooto waawataa waɗde ka leydi ɗo, leydi dimmotaako ɗo, otowal watta ɗo accident. Fal yitere fettataa ɗo, ndiyan naatataa ɗo, henndu arataa ɗo liɓa cuuɗi. Ɗum ka leydi, wonaa e mo'on onon kadi, goɗɗo e mon feggotaako, goɗɗo e mon lojotaako, goɗɗo e mon barmataa, goɗɗo e mon watta accident. Si wonaa ɗum ko waɗata ɗon, haray no winndi e deftere, ado kumpiyum kun o feggoto e mum tageede. Ko Allah nan ɗon daali ɗum, ɗum wiyetee tawhiidi. Fof ko waɗanooma e programme haa lanni. Ko ɗum fof mum hino e nder deftere, hino enregistré toon, taguɗo on hino anndi fii mum kadi, himo anndi nden deftere ɗon. Ko deftere nde o waɗata plan d'action e mum. Koddureeji ɗi o hoddiri ɗin fof, hitaande kala hitaande, o suɓoto exécuté ɗin e nder hitaande nden, ka enregistra dow to. Ɗin ɗon waɗa e nder hitaande. Ko ɗum wasi, mo révisa nde, mo ndaara nde une fois par an. Jente Qur'an. "Yamhu Allahu ma yasha'u wa yusbit wa indahu ummul kitab." Al aya. O wi'i himo monta ko fala montude, mo tabintina ko fala tabintinde, sabu kanko jogii neeniraare nden, ka gunndooji ɗin fof won ton. Ko fii nden wonɗen haalde. Mo ndaara nde une fois par an. No gasa hara, ça doit être l'objet peut-être d'une conférence, d'un exposé que nous devons faire demain, si effectivement on a choisi un thème qui parle de Ramadan. Donc, no waawi wonde hara taminato e ɗon haa hara si tawi ɗen mari bayaana ko waɗetee fii suumaye on, haalugol ko honɗum wiyetee suumaye, ko gunndooji honɗi woni e nder mum, en memoyay fii nden deftere. Ko honde tuma ɗum révisete, gunndooji ɗin pargitete. Ko ɗum wasi Qur'aana wi'i, ɓannginani en fii ɗin gunndooji. Ko on sa'i non kanko bajjo seniiɗo o fuɗɗii tagugol ngol. Ɓaawo nde o enregistrunoo fof, ɓay wontii duuɓi guluuji 50, taguɗo on non fuɗɗii tagude. O fuɗɗii tagude tageefu makko ngon. Hari hay huunde alaa si wonaa kanko o. Ko waɗi non kanko bajjo seniiɗo o, on sa'i non o fuɗɗii, ko wiyetee fuɗɗagol ngol fuɗɗii. Ko ɗum wasi o wi'i, ko o badi'u samawati wal ard, ko o fuɗɗuɗo, badi'u ko minal bid'a. Qul ma kuntu bid'an mina rusul. Wonaa mi fuɗɗuɗo e nelaaɓe ɓen, hari nelaaɓe ariino ɓaawo an, naa min adii wonde nelaaɗo. Ko ɗum wasi o wi'i badi'u bil ayn, ko fuɗɗugol. O wi'i badi'u samawati wal ard, hari ado mo kanko, ado tagude kammuuli ɗin jeɗɗi, leyɗe ɗe jeɗɗi, hari Allaajo go'o, hari reweteeɗo go'o, hari lanɗo go'o, empereur jo go'o, hari architecte jo go'o, hari ingénieur jo go'o, waɗaali o plan ko wiyetee kammuuli jeɗɗi, leyɗe ɗe jeɗɗi. Kanko woni badi'u, kanko adii. Jooni non ko ɗon piiji ɗin fuɗɗii. Jooni non kala ko fuɗɗii kon fof. Kono kala ko wi'uɗen, kala ko piiji ɗin, programme ji ɗin fof ko ɗon fuɗɗii. Kala non ko mari fuɗɗoode, jente moƴƴa, no mari lannoode. Kala ko mari fuɗɗoode, no mari lannoode. Ko ɗum waɗi si kanko nde tawnoo kanko wi'eteeɗo Allah on, kanko o lannataa, o alaa fin. Ko ɓay kanko o alaa fuɗɗoode, alaa nde Allah fuɗɗii. Alaa nde Allah fuɗɗii, Allah alaa fuɗɗoode. Si mo marnoo fuɗɗoode, haray no marnoo lannoode. Kono kanko alaa nde o fuɗɗi. Ko kanko fuɗɗi ko fuɗɗi ko. Kanko fuɗɗini ko fuɗɗi ko. Ko wata fuɗɗaade o fuɗɗina ko. Kanko alaa nde o fuɗɗi. Seede o alaa nde o fuɗɗi, parce que ko mari ko fuɗɗi wara no mari date nde fuɗɗi. Ado tagude kammuli jeeɗi e leyɗe jeeɗi, hari ko wiyetee date, ko wiyetee fewndo, ko wiyetee temps, hari alaa. On parlait pas, il y avait pas une notion de temps. Il y avait pas une notion de datation. Dieu n'a pas un début. Son existence n'est pas liée à un temps. Son existence n'est pas liée à une datation, parce qu'il a existé avant la date. C'est lui qui a créé la date, le temps. Allah subhanahu wa ta'ala, o alaa nde o fuɗɗi. Ko ɓaawo tagi kammul jeeɗi e leyɗe jeeɗi si fuɗɗa wiyeede temps. Ko ɓaawo tagi naange nge fuɗi nge muti wiya ñallal. Woni yontere, woni lewru, woni hitaande. Ko ɗon calcul fuɗɗi. Allah daali, "Ash-shamsu wal qamaru bi husban." Naange ngen e lewru ndun ko calculiree. E aya goo, "Li ta'lamu adada sinina wal hisab." Fii on anndu limoode e honno wiyetee duuɓi ɗin, kañum e calcul ji ɗin. Ko ɗum o addani lewru, addi naange. Ɗum non ko, ɗum ko hanki um makko. Bi taguɗo on tagi naange, tagi lewru, tagi kammuuli jeeɗiɗi, ɗum ko hanki um makko. Hay an hiɗa, hay mawɗo no wiya ɗo, mawɓe no wiya ɗo, tawa ko suka mo ɓiɗɗo mum njeɗɗaɓo on, ɓe seeni dennabo ɓiɗɗo makko njeɗɗaɓo on, ɓe nawa ko hanki ɗo heɓa. Parce que hiɓe anndi ñande nden makko jombaali ka oɗo ɗo. Ɓe wata wiide on suka ɗon ko hanki ɗo heɓa. Tawa ɗon on no fembude ɓiɗɗo makko njeɗɗaɓo. Ñande goo, min e baaben am ɓe yaltidi. Ceerno Mouhammad Ceerno Ba. Ɓe yaltidi, fay unni. Ɓen ari, ɓen hiwri ɗon e neeniraaɓe. Onsay ɓe maakani ɓen, "A, oɗo ko suka ngon ni nani. Haray oɗo ko boobo an ni." Ɓe ndaari, baaben am ɓe jali, ɓe inni, "Boobo mo boobo." Tawi ko Koɗeya, on anndi min ko Koɗeya mi jibinaa. Ko ɗon kadi baaben an gollaynoo. Onsay ɓe yummiraaɓe ɓe tawi mi ndaari ɓe tun, tawi maɓɓe saranammi ɗum ɗon. Ɓe inni ko baaben ma hiwi Fuuta ari ɗo, hay ko telen duuɓi 10 baaben ma mari. Hari onsay mi heɓi kaali mo an e kaali mo an mo kaali e kaali mo an. Kono baaben ma, onsay noon mi faami noon boobo mo boobo. E jooni noon ɓaawo ton, ado Allah tagude kammul ɗin jeɗɗi e leyɗe ɗin jeɗɗi, hiɗa waawi estimude tan waɗno ɗon, tan mo alaa fuɗɗoode no woodi. Jooni noon taggol makko kammul jeɗɗi e leyɗe ɗin jeɗɗi, na kanko ɗum ko hankiw makko ɗon. Wonaa goɗɗum e makko, kammul jeɗɗi e leyɗe ɗin jeɗɗi. Ɗum kontanaamo hay fus, sama kala e makko ɗon. O wi'i, "Inna ja'alna ma ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna la ja'iluna ma alayha sa'idan juruza." O wi'i, kala ko woni e hoore leydi ndin fof ko cuɗaari mayri. Fii yo men ndaaru ɓe, men annda ko honɗum ɓe watta, si ɓe waɗay golle ɗen no haaniri non. O wi'i, men wattay ɗum fof kadi mbuku leydi, men lancita, men saaka. Ñande goo ɗum rondondira e nde wootere, fof rondondira. Waɗa ponso lanna nde wootere. Ɗi kammuli ɗi wonɗo yiide, ɗi épaisseur ji ɗi wonɗo yiide ɗo, ko épaisseur ji tekkuɗi ni ɗi kammuli ɗi yoto. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala himo daana, "Wa ja'alna fawqakum sab'an shidada." E aya goo, "Sab'a tara'iqa." Ko ɗajje dolnuɗe, marɗe doole. Kono ñande goo, ɗum fettay, explosa, taaya, wonta vide wi. Allah daali, "Wa futihati sama'u fa kanat abwaba." Wa suyyiratil jibalu fa kanat saraba. Tawi Allah ɗaɓɓita. Tawi Allah ɗaɓɓita so addi ɗen aayeeje. Kono ɗum Allah ɗaɓɓitira, woɓɓe lanndi fii programme darngal, ɓe sikkiti. Ɓe sikkiti fii programme darngal. Ko mi yi'i e Qur'an, mi yi'aali hannde Qur'an. Ka Allahu lanɗo on darta, o sikkita, o yedda fii daragol darngal ngal, o ronki répliqueude. Mi yi'aali ɗum e Qur'an. Wowlete tun fii ɗum immitagol. Yeddete tun fii ummital, yeddete tun, ɗum ɗon Allah jaaboto kisa mo accata. Amma yatasaaluna anin naba'il azim alladhi hum fihi yakhtalifun. Kalla saya'lamuna thumma kalla saya'lamun. Yilti o yewti ɗon piiji. Alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada. Wa khalaqnakum azwaja. Wa ja'alna nawmakum subata.